dabe ustad Abdurrahman Koza haray ko toli jamaa on bayno haray enen do fu ko selini en ko hunde wotere haray wobbe no makirato wobbe no makirato Allah subhanahu wa ta'ala nemi ni en ara sima ko wadirama goto goto jamaa wawe nantondirde haray lero battike jonno haray ko hondo hikete do ko kala fala be makude fi ustad Abdurrahman haray micro ko soke mabbe ko toli mabbe hibe wawi makude do hara makuji din e wawai famude hara ci dum no feki mino jonna do micro elaj Muhammad be do min o mo wondo nge yude do haray be do ko be do woni ko ne imen seralio alhamdulillah rabbil alamin be hewti ka fatunde do jakayo suka mabbe kanyum kadi jangudo ha muti e kado dina ko ustad Abdurrahman woni karamo ko makko hare hiden jonnude be micro woda ko be maki e bi ustad Abdurrahman hare hiken kadi wobbe go hare men de wi'a on elaz ko sadi modon ko toli modon micro on soke modon inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh banne modon assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh durbe wa alaykum assalam wa rahmatullah haray ko adi ko mi salmini jama kala toli be done e be senaki done e diti be e den nokkure ne fof e min ko mi koy ko era jabla jallo kule mamre li premier tuge chargé du pèlerinage e menen do men wondi nokku gotu min e bebbe do men no cerno Mohamed Billo ben na make cerno Mohamed Billo ko menen wonduno sare tombol ko seralio men nabi dino ha fi dina islam kan ko kambe men wadno wi janno be fay ben e almami be huwodirte be kala ton de ko kambe men wadno yeso mudum ka wiete tombol do ara e si wadde a wadi mi tayno gedal mabbe mi do welti mi do weltani Allah hara mi do weltani kadi e jama toli be do be fu e en de jama be fu be tuge be do be do be ko yimbe fu hara mi hewto do kadi fay ku anko no wiye ko say Muhammad Diallo ko kambe be do tolo do wonde tawete debu do do e mawbe do naam ari ko bakar naam ko kambe be do wonde do debu do inshallah ah fay ko no resa do nay ne hajja kajja do hajjo no wonde inshallah e resa do ko do wo mamadu mi tan o wonno ko do o wonno ha o yitide be do be janni mo moƴƴa do be yango di moƴƴa do do sabu dum ko janguno do ko mo andi kulli fo ko sibasma sibasma ko hebno do on ko o yaade mo serale on alhamdulillah ayo ti tonde e jama men mo tambiti mo to fota non hande ko kanko haldina gilande ma kabala ha kerol men sefa du ha kerol men bo juri da di temre chapande ko kanko haldina alhamdulillah inna de ro ustaz ma me fi do me alhamdulillah barki alla e be do ko be janno do ko ki ko nasio inshallah are ko do di ran kasu ko do tem ni ko ki ho do su ta me yu sa do mini ni ho do ko ta jago kono kanko do di ran ko yu ko sat ko sat ko ni ho do mi tawe do ala golbe karmo ko be tan ba ma are ko do ko heu tan do le alhamdulillah rabbil alamin mi yo be tira ko do ko ga no mo anda kena no honda mi yo tiro are ko bi ye waddi min wakkilo e waddi dire naam tan tini pay ko si jannama ko don na fata en wa fere men jannata o suka men do done arbe mi jarne tawti ray do hande pellet ko tawti o jannama o niama needi mede needi mede de tawde verma ko kadi ko dina islam ka jokkulo bi mu seralio kambe wonno imam mawdon don kambe wonno hoore be dudde de foto kadi cerno Muhammad Billo bay mi wotum ni ande tawmi yewti inde be makko tay ko rewol awaray awa ko jannu fay membe gerewnge tirbe ite yejju jannu fay membe jannembe fiidi na islam ko dum tawde mo membe hare wonde be dengal menga hande hande sara lion ko himbe men be woni hore tuda de foto kalamu dina e ka dawla himbe formi ton duda ban gon duda do mo janka qur'an o wata woni pura o nata tay gal duda ganno friton ngasa buri mon nani inde magal ko premier ministre tigi wurtika ko julde
Diallo. Alhamdulillah. Baabi ko woni premier ministre hande der leydi Sierra Leone. Pour le Fouta. Kiminal de Fouta Diallo. Neado to han jar. Awa jarne nit men ben ekitembe kadi hala men kan. Naam. Ko jamda bi no maasa hanna no hala makan. Naam. Are no manki. No woni. Yalla yalla de jabbi men men wona hala go anta hala men kan. Naam. So ti yakki ka ken wona hala di go ko ka surma. Naam. Woni jarno bi to ma on. Qur'an janna mo. Dengal mangal tum haray tajel gut hayar daw haray tamen duti fayara jamal heewi mi watti ke so to mongila do mi tori ko yalla gol yalla no be a say ko be Allahu sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam haray me wetani ko me jarni on fota yo Allah subhanahu wa ta'ala yobo ko buri mo gude joddi haray e torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yafo ustaz Abdurrahman koza haray kono woniri haray hino sunni fota haray osuno molanango kono alhamdulillahi rabbil alamin ko toli jamaa haray ustaz me watta micro me soke mono woda ko makal on jamaa on sitay wonta Allah insha Allah naam Allah naam alhamdulillahi rabbil alamin naam banne moja haray tuhu naam alaj Abdurrahman alaj Abdurrahman naam Naam. Naam. Minirawana. Alhamdulillah. Minirawana. Naam. Wa ala Abdurrahman. Naam. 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 Minirawana. Naam. Ko taa dubaa jabe. Inshallah. Ba ko be amen. Amen. Wo ni ko jannimo. Inshallah. Abbe mi jogano. Maage mi jogano. Inshallah. Da amen jannimo. Naam. Naam. Jannimo ba si efini tu alhamdulillah alhamdulillah insha Allah ko woni alhamdulillah on jar amin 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 alhamdulillah alhamdulillah on woni insha Allah on jaram ko djibina nam ko kebo djibina nam on to keb nam kule Quand tu le Kaunda Mbaila. Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam enani ko mawbe be makiloko haray tigitigon ko dundo woni yela yetta haray de tawde be do mawbe meden fejjimbe Ustaz Abdurrahman kala jettube do maku hino maku de fi mabbe no mojiri wana fitum yibbe mabbe no do ma gedal be mabbe no do ko du wadi si jama on no yewde mo ereji mabbe kon tawde ko non woniri ko non jama on yiiri ko non kadi jama on sedori haray en torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on fewne en o yafo dabe yafabe julbe o yafo en enen katso jettida yo okoren kala ko nafata en ganda lakhira yo dando en kala ko lorata en ganda lakhira o manna en o hisina o famina en ko wonde nge jangude kom o harsi kay gollitirgol haray meden weltani on meden jarni on meden tonni on haray lero no battade tun no battade tun haray koyo en honno koyo en yarlo koyo yarlo koyo yarlo koyo yarlo hino yurmi hino yurmi hino yurmi haray kadi be ngurnen kadi no tora munyagol yarlo haray kono woniri musibe ben kadi kalawol kisal e réseaux sociaux jinindi buy majji hibetori on munyagol yarlo hibetori on munyagol yarlo haray tigitigi on weltanama on jarnama fota haray ko toli jamaa haray do ka fewndi den do haray lero on battike kala marbe maku ko be fala makude hibe wayi battade ga be maka haray ko dun do woni ko wiyete jamaa on haray de wiya ko sadi jamaa on ko toli mabbe haray ko sadi jamaa on ko toli mabbe haray alhamdulillahi rabbil alamin haray hawnaki charno en do no fala makude inshallah naam alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi sallam aray ko adedi kon en weltora fatunde men innugol aray paybe may be fatike kono no ngi de welti ko tawde ko podduri yalla ni aray de welti kadi ko tawde jamaa mo mi ke wono de mo bande do yo Allah subhanahu wa ta'ala oppu mo mi be do be fu e baraji ko be mo bani ko yo Allah subhanahu wa ta'ala fu kambe bakka to ji mabbe amin aray sa drahman e wono mi mo be yobbe do ko kawan singa nene ko bira miñi di
koto mabbe no inne cerno isa kambe be make abdurrahman jallo be noddira lo non abdurrahman koza are ko on be yala jibe fudorno mako de do ni are ko sous préfecture wiete do bangini sojo rom on sous préfecture ko ko préfecture fria on woni ko jeya are kambe jibina don ko district no inne kola don ko en der sous préfecture bangini sojo rom Sinjar, be jibina e hodono inne e kaunda mbayla haray babe mabbe no magiteno cerno Ahmad Julde Diallo biro mabbe no magiteno e Mariam Sire Diallo haray ko don woni ko gongodo woni ko be jibina haray be fuddi dudade e kamisi dame no inne kola non ko e der sous préfecture bangi sojo rom inshallah on no inne district kola on ko no ko be fuddi dudade be dudi don e ha be yalti woni ko be yalti be hewdi ka sare ga inshallah be dudi no keli jibuy e der ka sare do e seda kadi wono liberia sai go be sen no do e be arti la gine do be joni do no gasa be arno bari wono men men jibinaka woni do be dudi do ha be huwondiri e karmo ko be do be janni do kambe kadi e be neyiri do jama on needi l'islam be neyiri jama on e yimbe musibe mabbe faybe musibe mabbe needi l'islam wono min on do yobbe do mi tap mi do tawa e talibaje mabbe no gasa wono min mi do tawa e talibaje mabbe groupe neyabo arna groupe arano ma dimmo ara eno ga buy kadi talibabe ka musidal no ga buy kadi talibabe ka kawtal e talibabe kadi jeyabe ka kolodi amen ton e talibabe kadi jeyabe musidaji go e fulawaji meden go e der konagri e der lagine fof aray hande e be noti ke laje aray don to Allah subhanahu wa ta'ala yalla yafobe amen yalla subhanahu wa ta'ala yawtambe amen aray kadi be acci sonnabe dido e bibbe wono sappo e dido e suddibe tato e worbe jeenayo ci tayni fayal inshallah aray e mobe men den no gabuy jeabe ka fami e jeabe e huwonirabe ka dude e ka jandeji e ka lamu e ka ligue islamique aray ben non fof be jarnama be tolnama be wertanama den tora Allah subhanahu wa ta'ala yalla yalla subhanahu wa ta'ala wadu rutonde mabbe ne ga galleji mabbe fukkirdum bakkar yalla subhanahu wa ta'ala wadu e kambe faati be ben yalla yawtambe yalla subhanahu wa ta'ala yurmebe yafodabe yafabe nade mel jande aray ko jallo ibrahim wonno ko yetti microphone do ara jardi jama fo weltani ke mo weltani ke ko saali be meden wonbe kadi fejjinande godo hiddo ha hewda lawol kisal e ha hewda kadi musibe meden de gandi be do tawa gondo lawol tawa ka wona hede de der aduna fo ara inshallah e weltani ke be e weltani ke usad be men be ala do be fu fati be fo yalla yurme be wurbe be yalla subhanahu wa ta'ala be dan be cellal yuti na be balde e wada battane mabbe den e battane moje alhamdulillah ara yido daro assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh anda mokka wa alaykum assalam wa rahmatullahi haray musibe jibe teddube haray on weltanama on jarnama fota on tolnama haray on torama munya gol yallo haray do yido hewtinde micro do e ustaz ahmad haray be beyda weltanade jama on e odo organisation mondio organisation labado tawata enen seni be lobe fum hide wayi wonde ka duwiden hide wayi wonde ka butinden hide wayi wonde ka hebonde ke hebude nafore haray alhamdulillah rabbil alamin odo organisation haray on weltanama on jarnama fota haray ide wattude mikrom e soke mabbe fi yobe weltana odo jama be beyda tonnude odo jama haray ustaz ahmad haray meden wi'a on ko yon weltana jama on fota ko yon jarnu jama on moƴƴa woni welo welo molanango nde tawde jama ɗumɓe seeni ke kono ɓeɗo fof no heggude kaɓe weeri e kaɓe ɗuwi haray tafaddal ya ustaz assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa aleykum assalam wa rahmatullahi musibe julbe tedduɓe o weltanama fo mum kala ka ɓangor ɗo namorde musidal banne ha e naɓidaɓe
kadina kadawla donc ko eltande wotere ko men elta say goto no be makire non ko gire gire men tawa gira gal tawa ta duro dingal e jaman goto inshallah hare mako gidi be makidin jarande yiltito e majji si mi jetti no micro min ka arande ko dum wonno ko mi arta en mum ko wonno ko mi arta ray no bayno woni kambe woni be makidin donc are bonno jama on acce goto kipa hondo are bonno inshallah jama mi lewtana inshallah kino duana nam kino sanna inshallah sena gidin nam kino anda mo be ko wadi wo wada ni salam alhamdulillah are ko wadi do hinatana nam aray waday kadi ci heja nam ko ta tan fo men kadi den habiti no woni ko alla kan wi ma bashir shawrin nam weltinir ko weltinir nam bal do ya humbutu no sen ko wedo wedo woni der mum nam de net dan ko ngino ara kan ko himu wullay de welti ko ari gon kan ko ma bi wari e o probleme aduna nam de mo hota si dayno nun harano himo make dotte no e mo yawdi dotte no si tay woni ko sigawano no sifaji woni ardude do ni e woni do men do felliten harayno o yewten nan ko e welo wolo mi yaade mi do yaade e welo welo e hoten nan fop mi gada e de welti ko na tawde ngala mako dude mabbe hande ci tay woni sokolaaji no ka wonkiji men hiden jaar na gite men gondi ko na tawde haray wayno diraka be wa tawi den ko nokke karo mi yaade mako ndo mi yaade mu so nan ko welo welo go niwde mu e be woni yaade mu plito adna ko wonden do ko sijin ko kaso ko bittare ko sonja buttungun naf e buttungun e deejere den ko kala kala to woni to kala barka wa taala to hara ko e sonjaaji di fof do non ko wonani be amen wada musi e ndigi nawnaaji tampereji ko be rewe mum fof wada battaneji mum mojjere mum wala joddi mum ali janna amen o ka jama mojjereji ko be yangi ko ngefe mabbe usad abdurrahman ko buri duubi nogay nogay e joyi be der de tukkere men do wono menen ila be futti men dudinde depuis 2000 alhamdulillah donc addi hande ko 2021 wonden donc dum ngari jo duwi nogay donc ado mun non haribe wadi wa gure ko yaade tatti ha nay be woni dudinde be wadi be hebi sabuji ha be woni wado be emission ji kamiji yaaji ka radio ji radio soleil fm radio familia radio donc radio ji hewu e emission ji e bayanaji muhadaraji e conference ji partout e dure non e taliba ma be elti no mari dure partout donc haray dum eltande de andudon dañ be elti jama on ka yaas ko kander sur buri eltude wano min kum pay kum mo dari kum do ko mi tawa ko buru kum jodde den gal hakuna jame men pay ko be elti koy ko no fellite be mari fay be eltabe fay be gaynobe haaju fay be huwondirtebe fay be tawata vraiment si tay woni o jama arudo akitudare be bawo atban diibe e jokkinibe lawo ka babe mabbe wonno don alhamdulillah bil alamin ko be wawa be jokkitade dum ara sabuji mo hino wodi ara wona dagol ara inshallah jama ngi no yeltana fo mo be mo ka bangori e torki allah tabaraka wa taala allah wata hay go durko de bakkar yo la ko mo ireji ko wonne ngi yanga ko ne fe o yani rutti do men o kay mo ireji ko yanga fi ma fi mabbe on fuddi donc ara hobbe to ni da hondo nam donc c'est ngara ko fala e mako de jonga e bayere jama no duudi nam mako ngum ci goto ketti do micro stay woni wadi dama e hore mako o yewta no hasa ko den haray ngara ngi ko toli ala ko haray jama o be akirte micro o yewta seda fi mo be o jogu seda ko wawi mako de be o shay ara inshallah jama ya to ko ton ko kongol e salaji mum ara e jonta micro on ko haray mako no yo mi andi ti sa si o micro nam wonde ma haray odo mabbe odo jabe da sa yo matike sey woni reddi ko mayaade no tojo be amputas no wodi haare ko e ndaru no fokki tire gisam don kadi do enen be tawto men hado jindi ko woni kan sey to yurdi tan ko ti budon no ngel la wadi be ma kere sa yo wodda hande kadi ko 14h jon non be tawto be ko ma wono ya yeso ton yeso be to harana yo yawta ko mabbe imminas be tolo ya en law yette nokkureji di law sen seedo yi ton kadi
hara jamaangi no andi seeda ka fiw jamaawu no bay rutto yaadaga urta hi wonde gol inshallah hara ko to ko ni do ka hirondi gol jamaawu werna jamaawu hirondi jamaawu wettano jamaawu e sabu tamba gol de wude hakigaare tamba gol aade ni do do to moy bangi do ha ka goyte ko jamaawu de mer makko ko ko hara ni en ba julda ka ko men hara en wonge wal gol dum yalla ko mo de mudum hara dum mo de ngi mudum ha mo be kala ko en de mo do de ngaranda mikro won de ligol assalamu alaykum wa rahmatullahi Assalamu alaikum warahmatullahi harai ewetani ke ustaza ahmad harai kulama ki rokon alhamdulillah rabbil alamin harai jamaal masena de jamaal masena de harai karam ko mede imam mede elaj muhammad salu matoto harai de hewti do harai ko tampe woni ko tiro nanati do joni harai hiro dire e mabbe harai buino fala hiro dire mabbe sallallahu alaihi wasallam haray naam sallallahu alaihi wasallam on jaram al barka haray on jaram haray musibe julbe tedduwe haray no wirde non en fala wattude micro on e soke gedal mabbe on haray gedal be mabbe ben ko be sappo e dido suddi be tato baya ben ko duhibe haray non ko bedo woni mawbe ben e mabbe haray jonne be micro on be weltano jama on be weltano organisation on be Alhamdulillah rabbil alamin inna lillahi wa inna ilayhi rajiun haray haray alhamdulillah rabbil alamin annani ko bendo matiko haray hiden hewti de kadi micro e soke bendo moko babe wede inshallah tafaddal ya ustaz naam banne moja bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa al zalimin
ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أرى من كنيكو كوت الأمين وني الله جل الرحمن جل. نعم. أرى الله سبحانه وتعالى بني ودة جمكو إن تركي الله سبحانه وتعالى يلا دنيا يا فوق. آمين. أرى من كلمة هيم تجوني إن شاء الله تبارك وتعالى توفيق لونغا واتنو يمو. إن شاء الله. تركي الله يا الله دنيا ما أجلنا. آمين. تركي لونغا الله تبارك وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله هاري جماعة جمعة ولتناما تولناما تجارناما هاري هيدا واتو دي ميكرو ينجس باني موجة باني موجة نعم باني موجة باني موجة دولي نعم هاري جيني الله تومي ميجي دور ودوكين ايلا ايلا بوتو ياكا باني موجة دولي كلا فيه ينفر ولن يولي ينبو دولي هاري كلا كو ورساكا ما ara ye yiri yon tawde ara ye ko alla newni yon tawde ko fama tawde ara ye wer tani ke janna fi taws ara jama fo wer tanama ara dun do e de fatu de do di de tani fatu de no wer na koro ara ye battane no no be de yeli yo wa in wano ni ara ye ne wer tani jama ho ara la tan rahman ara ko ko yangani Assalamu alaikum warahmatullahi harai engenike ko mabbe makiloko harai hide wattude micro e soke gedal be mabbe ben après jonne be do moko babe mede gadi tolo dube e oustaz Abdourahmane woda kambe gadi ko be maki hide wattude micro e soke gedal be mabbe ben inshallah. Amin. اللهم نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. آمين. اللهم جازهم بالاحسان احسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم ثبتهم عند المسألة. آمين. اللهم لا تحرمنا اجرهم ولا تفتنا بعدهم. آمين. لانه يا ابو يا ابو يا ابو. آمين. نعم هاري اونون كادي نعم. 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 ان شاء الله. Awa harai hire watude micro e soke kautal be mabbe ben wonduno be mabbe ben gadi pedo moko babe mere inshallah allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sahbihi banne mo jese
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم ان الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهد الله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله الحمد لله ايتي الله Harai Ustaz Abdul Rahman Harai mene ko mene won je makke do ka hono do e ka daktere depuis 93 mene ne Ustaz Abdul Rahman ko to ya me ya hali daktere arti tawti wala 93 ha ko hande ko mene do alhamdulillah ka daktere ka mene ko hono ka mene ka jule ke don ko mene harai ka dime yi menen ko men andi Musa Abdurrahman ko golle dewa inshallah si tawi hidaye dewa langi Musa Abdurrahman do werti si awopi Allah ko fote fandu garay ko dum do wardu may ma inshallah haray den tori Allah subhanahu wa ta'ala ngay ko kanko woni wawo do kanko woni jogido yo Allah hokko be aljanna firdaus amin en tori ki Allah fatti ke joma o ko be yangani o dina islam ko yo Allah hon rampila sambe dum ko e den gure makko amin en tori ki Allah fatti ke jomira yo Allah hokko be aljanna firdaus yo Allah hokko be aljanna firdaus yo Allah dandu be lette ganga yo Allah dandu be lette sira barki rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal al khasirin ربنا هب لنا ومن أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين وغفرنا ما أنجرنا ما فتى أري ليرون نباتا دتون نباتا دتون أري هيدين جنو دي ميكرو إبادور موسيقى ميدين كم بكدي وانا كنت ماكي إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إنا لله وإنا إليه راجعون إخوة الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام إذن ترى الله تبارك وتعالى يوم من بعد شيخ عبد الرحمن ويعقوب يو الله تعالى يبقى ورمو جود جود أري من إلى 90 كل وني أري مدى وون تدو إنا يوكار تيدو ميوني كونو كوكرمو كوبي أمي merewa isi mensaki ya masala mensaki taname kukambe kani kitime wadu gori yao tereni ilo radioji kuangali tinda gongol familia doo sule yuo kukambe ati ekutule mendundo si menjoni kia ono menjondota ono mebato rata amene beyota membe prepara ono siyo tinati siwadi maudho ono walita harai yola yome kukunimonju denjoti أريد أن ترى الله تبارك وتعالى يا الله تعالى والذين بالجنة اللهم اغفر له وارحمه ونور له في قبره اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز سيئاته يا قيوم يا رب العالمين اللهم أعذه من عذاب القبر اللهم اجعله من أهل الجنة اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار وصلى الله وسلم على نبينا محمد وسلم السلام عليكم Haray Ustaz Yafe jogite micro don haray wobbe wel bonno no landi numero mo inshallah haray numero ko 621 no market do non taw ko Muhammad bin Saleh nam ko mali labbe on kaame dudun inshallah numero mo Muhammad bin Saleh jalla nam ko 621 is nam 7F 5F alhamdulillah haray dengeli no pure kala no wodi ko hana yeute do nam الله صلى الله عليه وسلم بما كان يكثر ذكر هذه اللذات يدودين عندي تودي في دو ماي دي يير بي ناي دي ويلي ويلي ماي دي تواي دي وبب نوداني هوتال ماي دي تواي دي وبب بن كاينو هينو جومبي جومبا نباكا كاموديو دي جيتا بن والي نيا بي دي لودو قبول الله اللهم صلى الله عليه وسلم استحيوا من الله قال حياة Ese Allah hakika na Allah Taala hana hexi edeno sahaba bende bi alhamdulillah ne la dalla banni me de hersa wala laysa dhalik ne la ma sallallahu alaihi wa sallam wa nawun gultu kari jono hersa e ma ki manista ya Allah haqqal haya hafiz ar-ra's wa ma wa wal batna wa ma hawa
الهوى وتذكر الموت والبلا مهيسي الله نعلا وحانا هيسي ليدن وفي جيتاتي ووداتا ولودي ناي عندي تدفين دي مايد ورينا يهورين دي ورينا جيتنين ينوبي دي ورينا تري مكو دي مورين دي كلاكو دي مفتيا لو ينتهاري تري مكو دي الله ورينا كاليرين دودو Pantai.
السلام عليكم ورحمة الله يا جماعة المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه واقرن نزوله ووسل مدك له واغسله بالماء والثلج والبراد ونقله من القتال كما ينقى الشعب الابيض من الدرس واقرن دارا خيرا من داره واهلا خيرا من اهله وجوزا خيرا من جوزه ويدخله الجنه ويجيه من عذاب القبر ومن عذاب النار. Jama on kadi ko yo wakilo pato yo ka julide lero on no bata de tun inshallah arai nam bire musaji do ah assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh arai mento ke bengure neng e yuto ben ko yalla ko ya fu amin turke la subhanahu wa ta'ala ya fu ya rabbi amin allahumma qul la huwa arhamu wa afi wa afi amin wa akrim al zawasi wa ta'ala wa kina al Wa alaykum assalam wa rahmatullah haray de wattude micro ne soke ela ziyaya de do no Oustaz Abdourahmane
awa on jarama ala jangal barkal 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 weltanama on jarnama fota haray musibe julbe teddube ko do wonden e wayno nirde ga haray non ko woni ga ko yo wodu lutube ga danka noen ko woni ga ko yandi ko ko hana dankede ko ko hana wattane be yila modul haray jama on jorno senade ka julirde haray tifana on julama ustaz abdurrahman jule don de wattino e ka berde takko don haray mele wiaw assalamu alaikum wa rahmatullah wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.